assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe fulɓe yeeɓiyankoɓe télévision moon calminama on juurama on beltanama eyyi ko samminde kala ɓiɗɗo pullore kala ɗo gonɗa eno gonirɗa rek aɗa yeeɓoɗo vidéo mi salminima mi juurimama mi weltanimama eyyi ko musidɗo moon Ilimane Ka dañde hande weltare rek bismugol Assane Guiɗo Diaty Ba artiste nalanke mawɗo mbo lesdi Sénégal machallah e région de Kaolack département Kaolack e commune mbo Sare Bakka walla eyyi commune mbo Sare Bakka no wayi foof eɗen ɗo mbiya bisimilla mum hande noon ko yewte woni nde nawnare nde ganduɗa naati Sénégal woni coronavirus covid 19 hande noon kamɓe ko artiste aji ɓe mbaɗata sensibilisé yimɓeɓe e fansiji mumen hono ɓe mbaɗata feere ha ɓe daɗa nguɗo ñawu ɗum noon taki hande poɗɗuɗo o bismo Assane Guiɗo Diaty Ba. Assane assalamu aleykum. bisimilla mi salminima no feewi mi weltima mi salmini bandiraɓe foof dendagal bani adama gonɗo e nder aduna he o gonɗo e nder Afrique walla gonɗo ha nder Europe kala ɗo musidɗo woni mi salminide mi salminima mi ñagama moƴƴe Allah yo Allah won ballo men e oɗo ñawu gonɗo garɗo nder aduna mo ganduɗa mo ittini lesdi men ndi mo ittini aduna o foof mbiyanmi tan ko yo yimɓeɓe yoɓe foof yoɓe ndentu ɓe tinno ɓe tinno ɓe jaɓa ko kilifaji ɗi objectif on mo kilifaji ɗi ƴetti manam pour yo yimɓeɓe daro ɓe mballa par ce que neɗɗo président wawi ko haalde mbiya yimɓe mbaɗe ni kono yimɓeɓe président wona ɗo yimɓeɓe kala goni wonata nden yimɓeɓe ko kamɓe ballata mumen oɗo ñawu enen foof ballodiren hen mo hen kala yo waɗ laaɓal yo soodo to juuɗe mum mbo waɗa ñaaf ɓesgugu ɓeɓe cooɗo ha ɓe laaɓa hay si hadde nguɗo ñawu laaɓal jogui cellal Ilimane ko laaɓal jogui cellal nden si wiyama yo en laaɓ pour ruuɗade nguɗo ñawu enen foof yo en jogo hen cawarte o hen kala wota an kala hen ɗo gonɗa minoma ñaagui waɗ laaɓal e ɓandu ma lo soodoto juuɗe ma ha laaɓa haɗa sooda ɓesgu ma haɗa waɗa ñaah surtout ɓesgu ma suka haydara anda kono il faut haɗa waɗa ñaah sukaɓe haɗa ɓe walla haɗa ɓe waɗa conseil ha kamenne ɓe mbawa wat no fof en mbaɗatani mi salmini pulaar fof mi salmini dendagal africaine mi salmini kala jeyagonɗo Europe mbiɗen ko oɗo ñawu jahnuɗo aduna ñawu o ko coronavirus manam mbiyen komo coronaɗo coronaɗo e pulaar sa fittine pulaar ñabbu o komo coronaɗo eyyi coronaɗo si tawi ari e nder lesdi corona ala ko neɗɗo wawi hen nden noon jabren ɗum Allah toroɗen Allah kala colliɗen ñagoɗen Allah yo Allah won ballo men e oɗo ñawu saabu wallata hen banni adama tan ko caggal nde balluɗa hoorema ko Allah tan jogui balla nden enen foof en torima Allah toroɗen Allah yo Allah wallu en e oɗo ñabbu ha Allah surana en ko Allah surana en kataji ɗi e kasaraji ɗi kala ko bonnata e oɗo ñawu yo Allah ñifa waɗaninen en ndiyam ɗuɗɗam ha en ha daɗen hen nder oɗon morceau o waɗa hen message mo ganduɗa ko yo yimɓeɓe gandu faggandiku en ko ganduɗa kam woni coronavirus est ce que Assane mbo parani morceau pour coronavirus o mino minen paɗi so inchallah affaire nde faaɗi ɗe balisa ene faaɗi par ce que ni hen ko mbiya ko yimɓe foti ɗo deƴe galleji wataɓe kawrat kala fans Assane Guiɗo Diaty ene mo wiya e kala fans e kala gonɗo e nder aduna he guila Afrique ha Europe kala ɗo neɗɗo woni ya tinno Elimane oɗo ñabbo mo jarni aduna o mo ittini aduna o par ce que hande kala mo jiiɗa hande mo dañi kala ko dawanatoɗa hande a wawatani dawa kala ko ɗaɓɓoyatnoɗa a wawatani ɗaɓɓo haɗa yimɓe fof ɓe jooɗi nder galleji ɗon ɓe jaaha nden ɗum ɗon yo ko Allah tan woni ballo men yo Allah wallu en mino hen jarna président men Macky Sall ko gorko feewi noon aset par ce que o waɗi effort te Allah okki ɗum chance ina wayno Sénégal Sénégal fof jaɓani ɗum oɗo objectif mbo ƴetti e mino ñaago Allah président Macky Sall yo Allah okku ɗum wone e ɗum ɗo yo Allah okku ene fof wone e ɗum ɗo par ce que kalifa woni kalifa so tawi waɗi fodde mum haɗa ɗum foti yettu neɗɗo noon koye guesa mum tawi dilli e jaara
kono mi jarni Macky Sall mi yetti ɗum yetti kala mambo gonɗo ɗo e nder Sénégal mi salmini joni en direct ɓe dara morceau tak coronavirus o haalata en bisimilla ma koni ndeɗoɗe coronavirus jami en jami fulɓe Sénégal jami yimɓe Afrique naaɓe jami Europe naaɓe coronavirus mbimi ɗum wona coronavirus ɗum koko horana noon ko jomirawo joom bawɗo baɗowo wonde hay goto ittata kañum tan jogui bawal wawde en wallu e oɗo coronavirus ha darin hen koyeman jamma joni bawetnama jarama eyyi ko randu goɗɗo rek e artiste goɗɗo ko ni tan message ji moon on jarama je vous retrouve e YouTube Liman Ka seedi Liman Ka on calminama on juurama on beltanama